jam hire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande garti e oɗo ñalawma talata wari ko 19 lewru mars hitande ujunnaji 2024 ɗum noon kadi hawri ko 9 lewru korka addandon habaruji mon e ɗemgal Pulaar. ɗum noon habaruji men gueɗoɗen ko toon to États-Unis e ñalawma hono kamɓe cour suprême mo États-Unis ɓe dokki yamirore hono toon to Texas luwa mo mbiyata SBF 4 ene wayno ko poɗodiral hakkude kamɓe état Texas e le gouvernement fédéral ko mbaɗatno pour oɗon loi appliqué ene wayno ɓe mbi wonde ko kamɓe Texas e mbawi hutorade oɗon loi ɗum noon oɗon loi wi wonde ko toon to Texas kala natirɗo toon frontiére uji taw naati ko wona natgol taw koye dow lawol ene wayno ko kamɓe toon dadiɓe Texas e mbawi nanggude ɗum e mbawi sogde ɗum e mbawi kadi déportude ɗum noon ene wayno ko gouvernement kanko président Joe Biden wino ko kala ko fati immigration en normalement ko gouvernement fédéral foti wadde ɗiɗon luwaji foti wadde ɗeɗon golle ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe cour suprême ɗum noon kamɓe jeegomo yimɓe conservateur juge conservateur uji ɗi ko kamɓe jaaɓi ɗum ɗon ɓe mbi wonde oɗon loi yo wawa hutorede toon to Texas en attendant e kono noon ene wayno caggal mum kadi e kikiɗe cour d'appel goto taw ko juge uji tati court circuit kañumen koye men mbaɗi pause kadi loi o ɗum noon kamɓe ñawoɓe ɓeɗon tato kadi ko ɗiɗo mabɓe mbi wonde ko il faut que loi o dartine haaɓe mbawa heɗade avocat ji état Texas e avocat ji kadi gouvernement fédéral ɗum noon ko ñande alarba janggo ene wawi ko wawi wonde foof ene wayno ko oɗo loi hono kanko gouverneur Abbott gardiɗo leydi Texas o ko kanko signino oɗo loi guila mois de décembre pour wiide wonde ko toon to Texas kala natɓe toon taw ne gommiri frontiére uji mabɓe toon to Mexico ɓe mbawi nanggude ɗum eɓe mbawi kadi sogde ɗum ɓe mbawi kadi déportude ɗum ɗum noon e tugnade kadi habaruji gurmiɗi toon to cour suprême mo États-Unis juge uji tati gondi toon ko mbiyata libéraux ji ɗi hono kanko Sotomayor e kanko Kagan ene wayno ɓe mbi wonde ko ɗo oɗo loi so waɗama toon ɗum firti wonde ko aadaji gownoɗe ɗi henna pour ko fati immigration taw ko gouvernement fédéral kañum toppita ɗum ɗiɗon aadaji jahat e kadi ma watte ko wiyeteni caɗele mawɗe wonande kamɓe dadiɓe Texas e mbawi fottude yimɓe tan ɓe daara ɗumen ɓe mbaɗa ɗum ko mbiyata tumde ɗumen wonde ko immigré ji walla ko yimɓe ngala kayitaji ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ene haaɗa e taw ko gouvernement fédéral ko wawi wonde fof ene wonde kamɓe juge uji tati libéraux ji ɗi woni ɓe saliɓe kewendi ni ko kamɓe conservateur uji donc ko fama ko kanko juge conservateur biyeteɗo Amy Coney Barrett e kanko kadi kavana ko ɓeɗo ɗiɗo conservateur uji ɓuuri hen hewde haala ko wawi wonde fof kamɓe jeegomo ɓe henne ɓuuri hewde kewendi toon cour suprême ko kamɓe goni conservateur uji ene wayno ɓe dokkino yamirore toon to Texas yo ngal ɗo kuulal yo appliqué eko yalti jamme hono kamɓe cour d'appel ene wayno ko waɗi oɗon loi widemo yo dartin ko yacci donc hay goto to hoto nanggu neɗɗo sibabude loi ko mbiyata SB4 haaɓe janggo ɓe ƴeewa kamɓe heɗade avocat ji Texas e avocat ji gouvernement fédéral ha hande toon to États-Unis tugnadi kadi habaruji gomiriɗi toon to Washington hono kamɓe gouvernement mo président Joe Biden ɓe goni koye ƴewde oɗo saha joni hol peeje ɓe jogui ko fati e yamirore umminde toon to Niger wonde ko militaire uji mabɓe walla kala ko woni base koɓe joguino toon to Niger yo ummo leydi mabɓe kamɓe Niger noon ene wayno ko e konngol gumingol toon to ministére de la défense ɓe goni koye ƴewde peeje ɗum noon wadde arrangement ji ko bawɗi wonde foof beele au moins base moɓe jogui toon o toon to wuuro wiyetengo Agadez oɗon base ne wawa continde wadde oɗon base kadi ko kutorteɗo ko fati habde wadde espionné ƴewde kala to wiyete wat boniyankoɓe to goni toon to nokkuji mbiyata Sahel habaruji men international toon to Doha ene wayno ko kanko gardiɗo Hamas o haali o wi wonde ko oɗo Israël oɗo saha joni hono kamɓe gouvernement Israël ɓe goni koye sabbode kaldigal baɗogal toon to Qatar ɗum noon sibabude continue mabɓe kamɓe militaire uji Israël continue ɓe attaque o hôpital gonɗo toon biyeteɗo Chifa gonɗo toon to Gaza donc ene wayno oɗon hôpital kamɓe militaire Israël ɓe natin toon kadi ko oɗo hôpital woni hôpital goto keddiɗo taw ko marché oɗo saha joni toon to Gaza donc ɓe natin toon kamɓe ɓe dadiɓe Israël eɓe tuumi kam Israël wonde ko woni yimɓe Hamas wonɓe toon tugnade ko communiqué mo kanko biyeteɗo Ismaël Haniyeh kanko woni mawɗo Hamas ko haali o wi ɗum ɗo fof ko sabbode kaldigal baɗowal toon to Doha pour beele cessez-le-feu dañe toon to
tonto habaruji men tonto Sénégal e tumnadi kadi ko winda e Seneweb hono biyeteɗo Cheikh Abdou Bara Dolly ɗum noon politicien kadi ko diniyanke donc e nder konngol ngol huccini e télévision haali hono kanko Cheikh Abdou Bara Dolly o wi wonde ko oɗo sa joni o supporti ko Amadou Ba e ɗum noon o fuɗɗima kanko hoore makko wadde déclaration ngaji ni omo tooña Bachir Diomaye Faye ɗum noon e wayno ko haali haala kewko fati hen gueɗe bonnidde oɗon candidat ko wawi wonde fof ene wayno kanko kadi ko neɗɗo diniyanke ko noon kadi ko politicien e wayno o yalti hannde wi wonde koye Amadou Ba woni ha hannde e nder habaruji gomiri toon to Seneweb e nder déclaration mo kanko Bachirou Diomaye Faye o wanno o wino ko namdino ko kanko hoore makko mo wat ko biyata déclaration patrimoine ɗum noon déclaration patrimoine firti ko wonde ko o haala ko jogui o haala kadi ko jogaki e kadi holto meeɗi jeeyde ko fate jawdi laamu e ko fayi noon o wi ɗum mo felditi wadde ɗum o wi mo ñaagui kadi hono Amadou Ba kañum hoore mum sene wawi wadde ɗum noon e wayno caggal muɗum hono kanko ko Amadou Ba campagne makko jaabi wi wonde ko Amadou Ba ene paari wadde ɗum à tout moment kono noon fadi ko ha waɗa suuɓe taw ko kañum gagni e mbi kadi e nder ko ɓenni Amadou Ba kala fonction ngaji ɗi joguino taw ko fonction ngaji namdiɗi ko fati ɗum ɗon kañum waɗino ɗiɗon déclaration ngaji e kadi oɗo saa joni so kala nde waɗa ko suuɓa ko kañum ardoto leydi Sénégal ma haal ko jogui e holto heeɓi ndiɗon jawdi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa hen wallori yimɓe famde nde wonde ko kanko gartoto leydi ndi wonde o jogorani hutorade walla o memde kaake ɗe ganduɗa ko kaake leydi jeeyi taw laaɓani kanko Amadou Ba gardiɗo campagne makko namdima kanko Diomaye Faye noon haade makko d' abord wiide mo waɗa déclaration wonde ko jogui walla holko waɗi géré kanko hoore makko yo ar o rokka liste holla liggueyaji ɗi joguino taw liggueyaji ɗi ko liggueyaji laamu omo halfina ko wiyete jawdi taw hoore makko mo géri ɗum ɗum noon haade makko wiide mo waɗa déclaration donc ɗum ɗo fof ko gueɗe parto e campagne habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Mali e tugnadi kadi e ko CR windi ene wayno ko oɗo sa joni kene wona 4 ujunere neɗɗo ummima toon to Burkina Faso ne dogi Burkina Faso nayti toon to Mali ɗum noon ene wayno ko tuggi tan décembre ha oɗo sa joni ko ɗum woni koɓe konti yimɓe dogɓe toon sibabude haareji gonɗi toon toon to nokkuji Burkina Faso donc ha hande toon to Mali e tugnadi kadi e représentant HCR gonɗo toon to Mali biyeteɗo Mohamed Askia Touré o wi wonde ko oɗo sa joni kene wona 4 ujunere réfugié ummima toon to Burkina Faso naati toon to Mali ɗum noon ko sibabude ɓeɗon no wirini ko yimɓe dogoɓe haareji baɗuɗi toon to Burkina Faso ɗum noon wayno ko ɓe mbi wonde ko ñalawma foof moɓe jiiye kone wona 500 neɗɗo no ummi toon to Burkina Faso ene naata toon to guure gonɗe toon to Mali donc hande tugnade kanko hoore makko Askia Touré ko wi ko ɓuuri hewde e ɓeɗon yimɓe aroɓe ko rewɓe e sukaɓe ɓeɗo fof ene wayno ko naati oɗo sa joni to nokku biyeteɗo Koro e mbi kene wona 25 ujunere réfugié kañumen koyen mbeeɗi bindama déjà taw ko HCR windi ɗumen taw kañumen fof goni ko oɗo sa joni ko diwan Mopti Bandiagara ɗum ɗo fof noɓe mbiri ni ko haareji gonɗi hakkude kamɓe militaire uji toon Burkina Faso et surtout yen volontaire uji ƴeftaɓe toon ɓe mbiyata ɗum ko VDP e kamɓe kadi waɗa boni hen koɓe kaɓata caɗele gonɗe toon to hakkude Mali bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare cakkitorɗon habaruji mon ko fate korka siftinde on tan ko ñalawma janggo ñalawma alarba ene wayno ko kejjari foti dartade ko 6h27 ɗum woni kejjari yataw dartima ene wayno ko salatu janggo juulete ko 6h40 wonno ko 7h kono wonti 6h40 donc ko kejjari dartoto ko 6h27 kumtari noon ko 7h50 poɗɗon humtade 7h50 ñande alhamisa ɓawo janggo ko 6h26 kejjari foti dartade salatu ko 6h40 humtete ko 7h51 minutes ha janggo kadi salde bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ko ɗi habaruji jogon noon hande e oɗo ñalawma talata hawri ko 9 lewru mars hitande ujunnaje 2024 ma en gartu janggo so tawi Allah jaaɓi habaruji mon ɗemgal Pulaar on jarama mbaɗon jaam